ko janginno mami ko to yen furro ko afar lorde janaba ara wawi dum ha joni ubiya yejjiti bar wawi dum kay ade sel kila janginda ham bawmi dum ara wawi lor gol janaba bar loro janaba kay ono sel gere ma hay dar siran hen somi hali wobbu mura halde ma biya kam ar sel wobbu mura halde ma rab yemi nonde an min minema hol burdi sel an joni ara wiyam mura sel mimi ku janginno mami ko afar lorde janaba est ce waawi dum ha joni ubiya nafi waawi dum mbaɗa waawi dum halmi nan mi waɗa ndiyam e siwo ouais sa ala siwo mi ƴetta satal ouais wala pan ouais mi wadde hen pollonde so mi yehi to taarato mi ñeɗa ndiyam mi jurto ha bandam ndu fof leppa fa lakara mbiya mi jurto ha bandam ndu fof leppa na mbaɗa waawi fa sa witi kam mbaɗa waawi non mbiro man wala mima a lawjat